Bintalali ko wadana kon mo mérite dum non hara ko n'importe quelle façon de président hara ko hirso wo yimbe minna président de mi wonan min me humpaka e président jo hay goto meda wonan de président mi haccaka e président be kono Bintalali mérite largement cette voiture o mo mérite kadi galle he diva ben fokarna la président be ben no wallibe bay a inna talan Sénégal be wallali yande ko du Séné be wallali wombe goy wobbe go hara ko be baba hara ko be makko hara kadi ko président on wadi Sénégal c'est un pays démocrate le goddo yaltali critique dun Sénégal ni autre chose pour min to de na hay Bintalali sun doit wadanede be ancien be fop diva be ben hay Ibro Diabaté tous ces gens là be doit jonni fede hakkeji mabbe di aye do goddo hara wanda musique o anda ko non droit d'auteur o anda ko combien de fois ne sacrifier carrière mum o anda bihi basiran o immotum o wawla do haalaji fuddo ataku gol inna Bintalali ko nieni mago dum go wadi nieni awa Bintalali ko jonna ko no fande makko et puis fulbe ben fonu do wonde fiere ko Bintalali hebi galle ko hebi oto parce que fulbe ben bokka fusbe sonnali mo do oto be darnali mo galle kono gokkoy gon wada do vidéo koy permetta yaltugol atakam pourtant les ben mabbe wadali SOS pour aider Bintalali ils n'ont jamais fait quelque chose fi toi fi hebu toi pullo fulbe buy woni ministre woni piji dim fay goto wadanali Bintalali hay fuska wondirane gonga ko gonga wolten ko pullo hombo ender ministre be membe hebuden ma on politique foru do men ha hande okki Bintalali vraiment inni mo mi okkima de do galle kombo wadi dum on andano ko ikon on andano mo representi pullo mo muradu mo yoro on andano akanko hono Bintalali est égal Baba Mal on anda Bintalali est égal Youssou Ndour on anda Bintalali est égal aux autres chanteurs hono internationaux awa fulbe on duite ngay ngu enen yida hore men ko woni wo kadi ko politique tellement qu'on est trop déçu dans la politique ko wadi wo ko victimise to enen ko politique c'est pas vrai o pay kundo e wala ha Belgique do jetti velo makko ngoy ha lagine wobbe wadali live ni wo ko Mamadou Doumbouya won mo gollitirde onon penale alla marade don way holade dim piiji e fulbe ko non woni ndabande aybe parce que wowlaybe busno do ko be wolta kon foko penale ko be wowlata kon fop ko waddindirgol leddi be nyawata gonga mo nyawata gonga alla joni tama gonga kan le nomade bayo do hala gine fi juste onko hakkille porto mari on goddo wata mo sodude bembe haccaka ko rompede ma goddum onko gawo jandi kono si tay ko jandudo Afrique a neddo bondo a mijoto ko ni on tagado ko bonkina bi mo ton ko du wala si goddo wada live na on ko bondo non ko woni wobe wadi no fo politique tentini fulbe ben parce que fulbe ben anda politique be jetti kadi yimbe nafigi be waddaybe yimbe tuno jodi ka internet do en fait no jetta pullo wada mo e danger no jetta pullo en fait no hollira jikkuji mum yimbe ben sikka ko fulbe ben way no hara ko on wolo petto way non lo nomade kanko ko projet makko nabi mo lagine ko non be anda ko wala stayna politique hebbindirta dum e politique donc sengo woto pet mi yiton erreur côté nomade woɓɓe go seppi Bamako ha Conakry ɓe jaɓɓa fiyo wonu état fédéral entre la Guinée et honno ɓe innata kañum e le Mali mais yallo nomade no jaɓɓa ko ɗum duwa wowlede fi mum nayon innen ɗo nomade woyi ko politicien waɗi ɗum ko ni woniri ko ni non comme ko wolton ɗon fof ko fenande le nomade ko projet makko jokki ça n'a rien à voir avec Doumbouya si ɗe wolde fi politique en wawla politique clair mon renseigni wala fi politique mo renseignaki accia do ngaddugol penale do inna nomade ko Doumbouya wondi ma goddum go andi en fulbe ben comment changer comment duiten penale den comment duiten henon e accusation ji inutile din parce que c'est ngetti hala men kan e wadi accusation ji inutile en creusata le bon trou fi yitugol gonga kan parce que yimbe ben fo hilnoto den penale ko yimbe ben woni wowlude le nomade n'a rien à voir avec Doumbouya il a parcouru aussi les kilomètres ko yimbe innata ko ni wadi ko ni dum fo ko fenande non on go jogaki hakkille mon den go non guinembe traite be ben hay yudo goddo no avance on innay o ko laamu ngungo wondi parce que on avance ta ko dum ande hadi pour l'avance ko fulbe ben jaka depuis longtemps be ida pour l'avance depuis des années fulbe ben jaka ida pour l'avance kala pullo tawnu do hondu be tajayndu kala pullo nantudo inde be sonjemo kala pullo okkado goddum Bintalali ko hambe anyani be wata mo yide be anyama auto wangal mais il faut qu'il s'attaque à Doumbouya to ko ambe anyani be inna ameritangal aussi be ma fulbe kadi watta dum pullo fuuta pur
Angida mérité hay jet privé min numa. Comme pour le hombo cardinal la woni debbo burdo mawde yimude si pour le futano daro na Doumbouya ko politique wadi di argent contribuable i don andi ko njelo militaire be ben yobete par mois be militaire be wara be yimbe garda bandi don andi ben ko jelu budget ma don yaltinte par mois ben garda be bandi wara yimbe ko be jettata une voiture e feccere mbuko e seda be jonna bintalali pour le futa yalta inna ça c'est de la politique ko fenande jokku don on fena e fusono wolube dum ben fo. Ça n'a rien à voir. Sina dungi nongo pour ono lambe mombe ma ministre be mombe ngono fulbe ben konno be bokkanno bintalali ko yima no konfo et pourtant ari be tumbo dole mabbe. Kono be yejjitata mo bindirgol mbudi fi élection ji ma fi piji go ma diunugol pay koy kayas mais non rien fait pour bintalali. Mawdo nebitora de Doumbouya ende ngotori nomo. Si autorité mongol do lawol so okki mo hayran parce que jawle busno jette de financer piji kanu de nder la Guinée. Fulbe ben sino mari ko wowla ko dimpiji be doa jasude be wowla fulbe acce attaque gol siddo mo yidi rewno Guinéembe ben yide hoore mon non acce wonugol komo ko woni wo on jillindiray e politique ko woni on jillindiray e politique toutes les choses hay goto Pogba wobbe go yalti do ni wo ko Mamadi Doumbouya wo wadi dum don fofi entre makko e Pogba fulbe piji gono to naya wolude fiyobe ndare subu gonga kan wowla o yalti do hanki inni wo ko nelado minani pullo gono wadi live woko maninka nulimo afena ifus maninka jo nula onko pullo no maninka ay goto nula mo min mi defanda maninka men acce penale de on acce accusugol leñol parce que leñol men gol noni vulnérable en jabata accusé de mais vrai nundu accusata goddo go pullo futa ay wakay watawo ara ubina téléphone mo inna en ko hunde kari sen hersiri mo inne mo yo dégagement watte mo l'air mais tay accuse way goto en fewa yimbe me wola be ka internet o be foko be fenobe mola na be jodi do e fulbe so rena ki be wola na be on ka internet kono woni jasude propre tombe ji mondi ngabe surraw ngender la Guinée fo parce que ko yimbe be janga bi basiran yimbe be anda fus yimbe waddindira be yimbe tu woni wolde do e yimbe kadi jettaybe Doumbouya wada contre sellu ko be woni wolde do rien que ça ko ben tu woni wolde do ko be woni alimente des problèmes di sellu dalen dinga sur internet on fulbe mi yewton dunga parce que gogo be wowla be mesure ta parole mabbe et puis kadi be ciukkoto leñol mo nanda on na mandingoru e mi maninka jo wada lam fus min ko min e système yudo pour la monta ko min ko mi mardi affaire onon ding halaji mon et puis ça wowli de ayejiti sa wowli kan non hala be sikay ko fulbe ben fo wayno na fulbe ben fo de wayno ange jikku mamu ko bamma e biro ma jarnu ma to affaire de raciste yagal ma affaire ngagnanedi ko an min ko mi dartanto fi pullo ko parce que pullo no yawa wona parce que maninkajo no wawi pullo ma soso ma forestier non ko don seedude minna dum woni hajo ande aw ngacce penale gogo fenande ko raliyugol Mamadi Doumbouya kanyum e lo nomade ko fenande fu c'est pas vrai ke be accudum ko bintalali o kambudi makko din kon e hono yoto makko elle mérite largement État on no finance de combien de pourris ko rewbe njelo wona okkede 4x4 je auto jara no suuda ley ton jira bandi mi andi hadi pullo futa avança parce que pullo futa ida nadi mo o fala naka di mo makko fes be fala naka di mo mabbe ko dum wadi de wullude nyande ko problème tun hebete yo pullo hersu yaltugol inna bintalali ko mbudi contribuable jonna kere ko ande andu don ko mbudi contribuable na nyamede wona yobirane de jira bande voyage entre Europe États-Unis ainsi de suite darnane galleji nyama o ganda be militaire be gardabe do gandi budget ko jelo be yaltinante par mois ko be yobete fi juste gardugol en bandi dum no wowlede bintalali atewi passe maman atewi la mérite largement dum ay be fulbe communicana be on sikombe be walla on woni den koy problème woni on nadude vrai fulbe ben ko darto wonta wowla mais ay be fulbe nabe maninka jono wadi don soso jono wadi don forestier jono wadi ben ko be vrai lâche fulbe la plupart sandari ataw na origine fulbe sandari be moƴƴa tawa na be d'origine fulbe ben wowla be dum fop mo darda wata nan dai pullo hay goddo bonni be namandin ko ru wadi dum ma fulbe go pullo go to bonna maninka be go na mani pullo wadi dum fo ko merde dum fo c'est la merde. Hey, ay be communicam me gono ka Facebook to ben so rena ki batna mo ngon yolo to woni o yaari feni woko adna bajo benni woko maninkajo be beppu be fenu fus Pogba e lagi na benni woko Doumbouya waddindiri mo ko to makko ko fenande fus
no ma yetti velo mo ngona yawde lagine be ni wo ko dumbu yawni gollitude makko onon ko so ganda ko wowlon fanke ko onon woni wadde pullo Fouta e danger ko onon woni woddinde selludalen laamu ko onon woni nyaadino dumbuya ko onon woni wadde leñol yoge nanga leñol mengol sikka ko en añambe hara ko yimoy dido e pet jodi internet no wowla tous les jours no wowla halaji ethnocentrisme no wowla halaji badditti jonnata solution mais tout le temps sabota yimbe dum moƴƴa ko sekko burbe ben jogiti e men ko sabotugol goddo be wawi mebe wata jonnude goddo solution hay goto wata foccande do goddo lawol ko dumbuya no wadi dum kaari no wadi dum bintalali ko ni gomullono mat ko ni yobe okki en jam yobe okko en jambe fop do en avance de sendindira ko faamudo e mo faama sendindiren gongajo e mo wona gonga sendindiren fenande e gonga communiquant be fulbe buyno do be warde fulbe be moƴƴanon be warde ko fitun kadi be wona be warede kadi ko komoji dimmoji mabbe di ala andude hidi warede parce que siko akomori dimmondi ndarata ndin ko onon hawti leñi ko ndi wadi wo ko dum kellata parce que siko an kadi haranum à sa place ko non wa ayno da ko akayri on fulbe éveillez-vous fine min do lutte ko dumbuya jonni ko bintalali min nano yo beyda mo galle kadi yo watta mo galle o jonna mo galle labade ka hoda kadi parce qu'elle mérite ça largement le nomade kadi ko yey lagine ko dumbuya wadali mo recevoir comme vraiment dum do mi weltaki dum non parce que mo mérite recevoir de wobbe go wi kankan do hono mali do ari be recevoir be onon kadi be yaltabe do inna le nomade kanko e dumbuya be waddi ni dum foko penale non ko hebbi tagol ko wowla jamaw sibe ronki ko be hala be yaltabe moƴƴina penale dum moƴƴa. C'est pas bon. C'est pas bon ça. Awa Bintalal no mérite largement. Min ndike gagno pullo ko pullo. Toujours mi wawlay dum. Gagno pullo. Pure original ko pullo Fouta. Gagno mengon. Aybe men ben ko enen na hay goto anye. No fuɗɗi e goto yiɗa bonheur ɗi moya. No fuɗɗi kadi ko un vrai saboteur ɓe ngala solution. En jonnata solution. Ɓe il faut critiquer mais donne des solutions. Ko sabotugol pet jogiɗen ko hunduko e poɓo yagal fofere fus hara fus ɓokka